Jam moƴƴo ale mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko dewo hoore biir 1 yarkoma hitaande 2023. Ina hawri e alet 16 lewru mawluud hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere inneteeɗo Allah inne, mo innde Allah innete, innde mum rewne heen, yo en ñallu e barke makko. Tarorde lewru koorka ko ñalnde aamde altine 11 lewru mbooy hitaande 2024, 11 mars 2024. Muusa Buuna Bari, gorko mo Ndulumaaji Funeeɓe, o wi, toŋteteeɗo so toŋkaama toota, ndaw ko selli. Natal meɗen hannde teddiniraama denndaangal pelle pulaagu winndere, piindi ganndal winndere, fedde ɓamtaare jowol, fedde holko mbiɗa pullo e denndaangal pelle pulaagu winndere. Kuɗol Tandine Simo Jowol, sawto koninke leñol mo cuuɗi meɗen Madina, walli fof Fatimata Samba Ndiaye mo cuuɗi meɗen Kahayɗi, ene wonani en to sengo YouTube, Amadou Alhaji Ly mo cuuɗi meɗen Ndulumaaji Funeeɓe. Banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiiɗaaɓe to enɗam, renndaaɓe nguurndam, yiɗde kam e faandaare, yo joom jam waɗan en jam. On njaaraama.